Ɗum woni alluwe ɗe nganndanɗaa hoore maa ko ɗen addoto eɗen janngu, en ngarat fuɗɗagol laarde Iisaa de, nde o wuuri e hoore lesdi ko hoko e hoko o waɗatno, hoko woni maande nde o acciri en, walla hoko woni yamirooje walla wasiyaaji ɗi nganndanɗaa hoore maa ko ɗi no acciri en yo en mbaɗ en tant que masiyankooɓe. En ndaarat alluwe goɗɗe ɗe nganndanɗaa hoore maa ɗe njahat ɗe cifoo e wuurde annabaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore maa ɓe nguuriino haa nde Iisaa Almasiihu arata. Ɓen annabaaɓe ko ɓuri heew qissaaji mumen walla taarikaaji mumen ina winndaa e ko wiyetee aadi hinndi ndin walla aadi ndi nganndanɗaa hoore maa kam ndi arno walla defte mbinndanooɗe arnooɗe haa nde Iisaa Almasiihu. En tawat goɗɗe ina winndaa e Zabuura, goɗɗe tan na winndaa e nder Tawreeta Annabi Muusaa, defte cipiiɗe hono Annabi Muusaa en walla taarikaaji walla qissaaji ɗi nganndanɗaa hoore maa ɗi njeewti hono wuurde Annabi Ibraahiima en e annabaaɓe hedditiiɓe hono Daawda en, Muusaa en. En ndaarat qissaaji ɓeen fof, mbaawen janngu ko hoko woni ko nganndanɗaa hoore maa ɓe nguurno e hono ɓe nguurirno. E ɗum ɗoon wonat ko nganndanɗaa hoore maa, e o programme mo mbaɗten walla nde fedde nde mbaɗeten, o batu mo njooɗotoɗen, batu masiyankooɓe, tawat ko ɗum woni ko njiɗeten janngin, ko ɗum woni ko immini en, ko immini en ko waawde saakde kibaaru moƴƴo o. Kibaaru moƴƴo ɗum woni waawde anndinde yimɓe men, waawde anndutude Iisaa Almasiihu nde o ari ko hoko o waɗani en, ko honde wuurde o wuuri, e kadi hono o yiɗiri yo en nguurir, hono o yiɗiri kadi yo en ngonan ɗum seede e hakkunde musiɗɓe men. Musidal, wota en njejjit, ko en noddaaɓe, ko en nootiiɓe, ko en ittaaɓe e niɓre, ngaddaɗen e ndaygu walla ngaddaɗen e laaɓtere nde nganndanɗaa hoore maa ko ɗum woni ko nguurɗen e mum. Wota en njejjit wondenama ko en noddaaɓe yo en ngon ɓe nganndanɗaa hoore maa ko en ceettotooɓe moƴƴere nde Iisaa Almasiihu waɗani en. Sabu hannde kala e men mo nganndanɗaa hoore maa ko taalibaajo Iisaa, ko gomɗinɗo Iisaa, ko jokkuɗo Iisaa, walla ko gonɗo e laawol Iisaa Almasiihu, na woodi ko nganndanɗaa hoore maa ko Allaahu Joomiraaɗo o waɗan maa ka yejjittata. Ko Allaahu Joomiraaɗo o waɗan maa mo njiɗataa o waɗana en mo njiiduɗaa yumma, walla waɗana en kelifaajo ma, walla waɗana en koddiijo ma. So ɗum waɗi, ɗen nodda, heɗen kaalana wondenema yo en ngon ɓe nganndanɗaa hoore ma, en ngonan settotooɓe. O programme en mo mbaɗten ɗo noon, ɗum ko njooɗiɗen waɗgol ɗo, ngo hello men ko ngo yahata ko jannginde, ko siwtinirde, ko waajaade, e kadi ko wallude ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe paamaani no ɓe mbaawata faamir, ɗaɓɓooɓe faamu no ɓe mbaawata heɓirde faamu mumen. Ko ɗum woni ko immini nde fedde ko mbaɗten. Ta jooni mi arat ɗo haaɗangol on, anndintingol on, kala heen mo nganndanɗaa hoore ma, a heɗiima ɗi waajuuji, walla a laari ɗi vidéoji, walla a nanii ɗi, walla a yi'ii ɗi, na woodi heen ko nganndanɗaa hoore ma ko paamɗaa, walla na woodi ko nganndanɗaa hoore ma ka faamaani, ɗa jogii lamndal, ɗa yiɗi lamndo, walla ɗa jogii ko laaɓaani ma, ɗa yiɗi o in laɓɓine, ɗa jogii ko nganndanɗaa hoore ma, a naniino in kono a nantii in, ina seerti e ko idiɗaa nande ko, haa jooni hakkil ma deƴaani, ɗa yiɗi lamndo, haa jooni ɗa waawi noddit lamndoɗaa. Min ngaccat ɗo ko nganndanɗaa hoore ma, ɗum woni email address ɗo joomum yiɗi waawata winndu, walla min mbaɗa ɗo téléphonaaji nomba ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗo mbaawata noddu, walla mbaawata winndu, walla mbaawata waɗ ko wiyetee ko vocal, walla nelda min hawa ko nganndanɗaa hoore ma e WhatsApp, ɗo min mbaawata nan ko woni naaɓnde ma, walla ko woni miijo ma, walla ko woni ko nganndanɗaa hoore ma, ko ɗum njiɗɗaa yo min mballo mo mbaawa faam. Haa jooni mi anndintina musidɓe ɓe kala, ɓeen ndaarooɓe, ɓeen heɗotooɓe. Ɗum in waɗiraaka immagol haɓagol diine hay gooto, kono ko in waɗiraa rek ko waawde wallude en e nder koɗooli men, e nder finaa-tawaaji men, hono ngoneten yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɗen laatii wonde ɓe nganndanɗaa hoore ma ko ɓeen Alla yiɗi yo en ngon e nder wuurde men. Si ka joom galle, hono Alla yiɗi ya wonir en tant que joom galle. Si ka debbo ndesaaɗo, hono Alla yiɗi ya wonir en tant que debbo ndesaaɗo. Si ka suka, kala ko mbaawɗaa won, si ka kala e jamaanu mbo peewndiɗaa e wuurde ma, e nguurndam ma, hono Joomiraaɗo yiɗi ya wuurir, ko ɗum woni sabu haa nde fedde woni ko immi, o batu woni ko immi, addangol en jaŋreeji ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi mbaawat en faamno. Ɗi jaŋreeji noon wonaa neɗɗo gooto addanta en ɗi, kono yimɓe heewɓe na ɗi mbaɗa, kono ko immini ɗi haa jooni ko waawde en wallude mbaawen wuurde. Musidɓe, min calminii on, musidɓe, min njaarnii on, musidɓe, min njettii on. Kala ɗo mbaawɗaa min laarirde hannde, kala ɗo mbaawɗaa min heɗorde hannde, ngonɗaa pullo walla kala leñol ngol mbaawɗaa on, minen ma njaarna, minen ndu'oo innde Iisaa Almasiihu, yo Joomiraaɗo waɗ barke e ma, yo Joomiraaɗo won ko reen ma, yo Joomiraaɗo won ko ɗow ma, yo Joomiraaɗo won ko reenan ma e innde Iisaa Almasiihu. Kala ko nganndanɗaa hoore ma ko immii na darii addangol ma satteendeeji, minen ndu'oo innde Iisaa Almasiihu, yo Joomiraaɗo won ko ittan ma ɗum. On njaaraama, min ngartoyana ɗon ɗo e waktu goɗɗo. Musidɓe, min mbi'i on haa yeeso. Musidal, haa jooni min ngartana on ɗo hannde titi e o jamaanu mbo tolniɗen. Minen mbiya, "Assalamu almasiha aleykum, wa salam almasiha lana jami'an." Jam Joomiraaɗo Iisa Almasiihu woodani on, moƴƴere Joomiraaɗo Iisa Almasiihu wonani en, en fof. Min ngartani on ɗo hannde titi, haa jooni no min kaalirno ko immini en, ko woni ko mbaɗeten haa jooni, ko waawde addude jaŋre, waawde faaminde. Hannde noon, minen njiɗi addande ɗo taariika walla qissa mo nganndanɗaa hoore ma. Si en mbii qissa, ɗen nganndi ɗum ko haala luɓaaka e Arab, kono e nder Fulɓe, ɗen mbiya ko nganndanɗaa hoore ma ko taalol walla ko taariika. Si en mbii taalol, ɗum nafirta ko ko haala rek, ina woodaani, kono ɗii qissaaji ɗi ngaddeten ko goɗɗi mbinndaaɗi. Hannde noon, jaŋre men nde, nde ara immorde e deftere Markuusa, simoore 4, ngonɗen hannde laarde, bili aaya 15 haa ɗo simoore nde haaɗi, ɗum woni aaya 41. Hannde ngarɗen arde. O taarika mo ndaareten, mbo woni mo nganndanɗaa hoore ma ko jamaanu nde Iisa Almasiihu wonɗo e hoore lesdi, mbo yahda e taalibaaɓe mum, mbo janngina, mbo waajo. Woodi noon jamaanu o woni e nder daande maayo e ɗo wiyetee Galili, mbo janngina, yimɓe heewɓe nani ɗum. Ɗen nganndi Iisa Almasiihu ko nantunooɗo innde. Yimɓe heewɓe nani wonde ma Iisa de mo ɗo janngina walla mo ɗo waajo walla mo ñawnda fawanooɓe. Heewɓe ngacci ko ɓe mbaɗatnoo, ɓe ngari ɓe ɗum keɗoo. Yimɓe ɓe keewi, nduñi ɗum haa tawi ko maa o jolne e dow laana, o woni e laana he hanti mbo waajo e ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma kamen ngoni e njoorndi. Nde haa ina feewndi e jamaanu kiikiiɗe, Iisa Almasiihu wi sahaabaaɓe mum walla taalibaaɓe mum, o wi ɓe, "Ngaree, njehen lummbitoyen caatngol ngol, keedoyen to, njehen to ngoya senngo to, walla lummbitoyen maayo ngo, kono ɗum ko caatli mbiyeten nin, njehen e ngoya senngo wonngo." Ko noon taalibaaɓe mum ɓe ƴettiri ɗum no wonirnoo e nder laana he, taw ɓe pokkiti, na wonno noon laaɗe goɗɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, taw ɗe ngondi e mum kam Iisa Almasiihu nde o fokkiti yahgol e on kiikiiɗe. Ko noon ɓe pokkitiri, ɓe njaha lummboygol caatngol ngol, ɓe kettitoya to nganndanɗaa hoore ma ko senngo wonngo caatngol ngol. Ngol caatngol noon wonaano caatli ɗi nganndanɗaa hoore ma ko heewɓe men ko nganndi caatli tokoosi, kono ko caatngol juutnongol, ngol nganndanɗaa hoore ma, so a fokkiti heen kiikiiɗe, nde lummbitoyta ngo e senngo ta, daanaka Allah weeti, ɓayri jamaanu nde Iisa woni e hoore ndi lesdi, laaɗe ko yimɓe njoginoo, ko juuɗe ɗe ngawƴirtenoo, ko juuɗe ɗe naɓirtenoo, wonaa laaɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma ɗe njogii masiŋaaji no hannde jamaanu men woniri ni. Nder on jamaanu, taw ko juuɗe laaɗe naɓirtee, walla ɓe ndaara ɗo keneeli kucci, keneeli ɗi wona ko duñi ɓe, naɓa ɓe haa ɓe njottoyo ɗo ɓe njahata ɗo. Ko ɗum waɗi taw hay si wonaa dulaare nde nganndanɗaa hoore ma nde woɗɗino bete, kono en ƴettanno ko waktuuji keewɗi joomum en mbaawa lummbo. Ko noon Iisa fokkitiri, o yahdi e sahaabaaɓe mum, laaɗe goɗɗe njahdi e mumen, kono e nder ko ɓe njahata ko, henndu moolanaandu woni immiindu e nder caatngol, ndu yahdi e bali ndiyam mawɗi, ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi ngari, ɗi njani e mumen, laana mumen ka dimbi, ndiyam naati he ka haa taalibaaɓe mbaɗi ko kala haa ɓe kuli, ɓe ɗenƴi. Taw Iisa Almasiihu on jamaanu, kambo wondo to lees laana to, mbo toon foofti, mbo leli. Ko noon sahaabaaɓe ndogiri, ɓe ngari nder laana to, ɓe ngari, ɓe njani e dow mum, "Ceerno, Ceerno, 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 kana aan a wondaaka, si en maayi, laana ka heewi ndiyam, ɗen jooloo. Immo, mballaa en." Ko noon Joomiraaɗo, ko noon Iisa Almasiihu immori e laana ka o wondo walla ɗon ɗo lelino. Nde o immi, ko noon o haaliri e sawtu mum, ko noon o haaliri e konngol mum, o wi'i henndu ndu yo ndu deƴƴu, o wi'i bali ndiyam ɗi yo ɗi tenku. Ko noon kala henndu wifannoondu, kala ƴooŋe ndiyam immotonooɗe, ko noon ɗe fof ɗe ndeƴƴiri, ɗe mbiiti tek. Iisa Almasiihu noon on jamaanu, o yeƴƴitii, o laari sahaabaaɓe mum ɓe, o lamndii ɓe, "Hoɗo gomɗinal ngal njogiɗon ngal? Kana hannde on ngondaani e hay gomɗinal? Hoɗo gomɗinal mon ngal yahi?" Sabu taw taalibaaɓe ɗenƴiima, ɓe kuli, ɓe kortiima anndu ko ɓe mbaɗata. Ko noon sahaabaaɓe kamene ko'e mumen ɓe ndaarondiri, ɓe njecciti, ɓe ndaarondiri, ɓe lamndondiri, "Ko hombo woni o mo nganndanɗaa hoore ma hay keneeli walla ndiyam wonat ko nganndanɗaa hoore ma na nana konngol mum?" Ko ɗum woni taarika hannde mo ngaddetenoo ɗo, mo nganndanɗaa hoore ma Iisa Almasiihu deƴƴiniino maayo walla o deƴƴiniino bali ndiyam walla o haaldi e henndu ndu nani konngol mum. Ko ɗum woni ko nganndanɗaa hoore ma, taw na woni ko ŋalɗini sahaabaaɓe, na woni ko ɓe haawni, ɓe lamndondiri, Homo woni o mo nganndanɗaa hoore ma, hay so haaldi e henndu ndu, ndu nanat ko haali ko. So haalani bali ndiyam ngonɗi ɗi e caalli ngonɗi ɗi e maaje, ɗi nanat ko haali ko. Ɓe lamndondiri kamen hakkundeeji mumen. Haa jooni, musidɓe, mino yiɗi enen ne yo en lamndo. Aan ngonɗo heɗaade, kala ɗo mbaawɗaa hettorde, na waawi taa ko aan rek woni hettaade, na waawi taa aɗa wondi e yimɓe, na waawi taa aɗa wondi e ɓesnguure ma. Aan ko nanɗaa ko, hoko woni ko njannguɗaa heen? Hoko woni ko ɗum faamnu ma? Sabu o taariika mbo wonaa koccindaaɗo, mbo wonaa pili pili, kono ko mo nganndanɗaa hoore ma, mbo winndaa e nder deftere ɓurnde sellude e defte binndaaɗe ɗe fof, ɗum woni e Injiil. Ko ɗoon woni ɗi taarikaaji ɗo ƴettiraa. O taarika noon mbo en haalana hombo woni Iisaa Almasiihu. Mbo en haalana mbaadi mum, mbo en haalana baawɗe mum, mbo en haalana kattanɗe mum, mbo en haalana ko haa hoɗo enen gomɗinɓe ɓe e mum mbaawɗen yah e mum, mbaawɗen jicco e les kosɗe mum e waktu kala mo nganndanɗaa hoore ma en keɓii satteende. Mbo en haalana wonde ma Iisaa de, taw mbo ɓuri neɗɗanke rek ko yimɓe heewɓe poogi ko Iisaa de nde o ari taw kam ko annabaajo rek, neɗɗanke rek, hannde nii no fof en ngoniri yimɓe. Kono ko hoɗo njiiɗen neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, o jibinaama, o wuuri e o aduna, si o ari e nder maayo, o wiyat bali ndiyam ɗi yo ɗi ndeƴƴu, ɗi ndeƴƴa. O wiyat henndu wifanndu ndu yo ndu tenku, ndu tenka. Ɗum ɗon en nganndi alaa ko waawi en sinaa Allaahu Joomiraaɗo takɗo lesdi ndi e asamaan. Waahidul Qahhaar, gooto mo nganndanɗaa hoore ma o alaa nanndo. En nganndi wonde no ma taw Ruuhu Joomiraaɗo mbo woni e Iisaa Almasiihu, ko ɗum wonno haa mbo waɗa baɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma alaa ko waawi ɗe waɗ sinaa Joomiraaɗo. Mi lamndiima ma, aan hoko poɗɗaa wondo e on waktu? Homo wondo Iisaa e on waktu? Mino yiɗi haa jooni, musidɓe, wota ƴettir o kibaaru walla o qissa mo nanɗaa. Wota ƴettir mo pooga. Sorry. Wota ƴettir mo pooga wonde no ma oɗo de ko e deftere Injiil walla waɗi ni walla ko masiyankooɓe kaali mbo, tawi a wonaa masiyankeejo. Kono yo waɗ feere tefa ngannda walla lamndoɗaa ndaara haa keɓa heen ko nganndanɗaa hoore ma koko laaɓi. Musidɓe, ko ɗum woni ɗo hannde e o jamaanu, o qissa mo min njinno on addan, waawde en anndintinde, waawde en haalande, wonde no ma ko njannguɗen ko ɗo tigi tigi, toɓɓere wuddu nde jangre men hannde, ngal alluwal hannde ngal njannguɗen, ko yiide Iisaa de, nde o wuuri e aduna, taw mbo wuuri ɓuri ngurdam. Musidal, haa jooni minen on ɗo ngartana hannde kadi addangol en jangre wonde walla alluwal gonngal ngal njiɗɗen janngude hannde. Haa jooni en njokkitat ɗo ngaccirnoɗen ɗo, e nde mbattiniɗen a ɗo ar. Ɗum woni haa jooni ɗen ndaarde qissaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma, ko ɗin woni ɗi Iisaa Almasiihu waɗi nde o woni e hoore lesdi, walla ɗi o janngini, walla ɗi o waaji e hoore nde lesdi nde woni ɗo. Hannde ɗen jokka haa jooni laarde e nder Injiila simoore 5, ɗo aaya o, ɗo simoore nde fuɗɗori ɗo, en njahat haa e aaya 20. So hannde qissa men o mbo ɗeɓi juut seeɗa, ko mbo aayaaje 20, kono en ndaɓɓiɗinan mbo rek seeɗa. E haa jooni en ngannditat wonde no ma nde Iisaa Almasiihu wondo e nden kan laana ɗo ngaccirɗen ɗo, o qissa njawtuɗo, o wi'i taalibaaɓe mum, "Jooni yo en ƴettu laana, lumben, njahen e ngoya senngo wonngo." E on jamaanu taw Iisaa mbo waajo, Iisaa mbo janngina. So ɗo ɗo wondo taw na woni e diiwaan mo nganndanɗaa hoore ma, walla tunndu mo nganndanɗaa hoore ma, ko Yahuudiyanke ɓuri ɗon heew, ko yimɓe diinayankoɓe ɓuri ɗon heew. Kono to dow fokkitnoo to, e ngon senngo heedungo maayo ngo nokkuure wonde ɗo wiyetee Gracias, to taw na woni toon ɗo nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe ɓe ngonaa diinayankooɓe, ko hannde ko Fulɓe mbiyata ko yimɓe ɓaleeɓe, ko ƴakkooɓe kose, walla ko ƴakkooɓe kumbaaji, walla ko wayi noon. So taw nguurndam mumen wonaani ko nganndanɗaa hoore ma ɗam nannditi e nguurndam yimɓe annduɓe Allah, walla yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe ndewatnoo Allah e on jamaanu. Ko noon Iisaa nde lummbiti, ɓe njottoyi toon e jamaanu subaka. Nde ɓe njehi haa ɓe njotti, laana ka yotti njoorndi, Iisaa Almasiihu e sahaabaaɓe mum ɓe njippi, ɓe pokkiti naatde e nder saare walla naatde e nder ndun tunndu. Nde Iisaa jippi laana ka rek, e on jamaanu tawi e ngon senngo toon na woodi toon neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, gorko mo nganndanɗaa hoore ma, mbo wondunoo e jinneeji. Hannde ko wiyetee ko kaangaaɗo mo nganndanɗaa hoore ma, jinneeji tawɗa ɗum nanngi, ɗi liɓatno ɗum, musiɓɓe mum mbaɗi ko kala, o horiima sellu, ɓe kumanno ɗum, ɓe ƴetta joloke walla jamɗe, ɓe kuma e juuɗe mum, kono kala ko ɓe mbaɗatno ɗum, o taƴatno in fof, o firta in, o weddo in to ladde to, o yaha o wona e nder ladde, ko ɓuratno won ko e nder genaale, ɗo nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee ko berɗe. Toon o wonatno mbo luuka, mo ƴetta kaaƴe, mo taƴa ɓanndu mum, mbo waɗa ko kala. Jinneeji ɗi taw keewi e mum haa hannde kadi o waataani hoddu e neɗɗanke. Jooni o noon nde o Iisaa Almasiihu jippi rek, o haccondiri e on. Nde o haccondiri e mum, ko noon Iisaa Almasiihu anndi o de woodi ko woni e mum. On ne o dogi, o ari e Iisaa Almasiihu. Nde o yii Iisaa Almasiihu o ar rek, o dogi, o jicci, o yani les koyɗe mum. O wii, "Aan Joomiraaɗo, ko addu maa ɗo ko yaa leptu min," taw ko jinnaaji ɗi ngoni ko haalata e nder mum. Iisaa Almasiihu lamndi ɗum, "Ko aan woni hombo?" O wii, "Minen de ko min heewɓe." Ɗum woni ko wiyetee ko lijon. Wo minen, minen keewi, minen jinnaaji ngonɗi e nder o bani Aadama o gorko, minen keewi de. Ko noon o wii, "Ngella aan Iisaa Almasiihu," jinneeji ɗi kaalata, "Ngella aan Iisaa Almasiihu, wota won ko halki min, walla wota won ko waɗi min, wota ittu min ɗo, kono ƴettu min, yamir min, min punta e o neɗɗo, min njaha e nder ɗe kose ɗe nganndanɗaa hoore ma, walla ɗi mbaamkuuji, walla ɗi e ɗumanin mbaamkuuji ngonɗi ɗo, min njaha min ngona e nder ɗin. Wota ittu min e o tunndu, wota ittu min e o ɗumani." Sabu taw jooni ɗin ruuhuuji bonɗi, jinneeji, ruuhuuji bonɗi ɗi nganndi Iisaa Almasiihu ngarɗo ɗo, on ruuhu ngonɗo e mum ɓuri ɗin ruuhuuji doole. Taw jooni alaa ko ɓe mbaawi waɗ sinaa ɓe ngara ɓe njankinoo e les kosɗe Iisaa Almasiihu, les kosɗe Joomiraaɗo, ɓe toro ɗum, "Ngella wota war min, ngella wota huɗ min, ngella wota ittu mbaadi amen e nder o tunndu. Kono yamir min, min njaha min naata e nder ɗe gure kose haa min mbaawa daɗ." Iisaa Almasiihu ɓe punte e nder o gorko, ko noon jinneeji ɗi e ɗi ruuhuuji bonɗi puntiri e nder mum, ɗi njahi ɗi naati e nder ɗe gure kose ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗe njahanno ko yaata e 2000 kose ko nganndanɗaa hoore ma tawno ɗon ñaama. Ɗin fof ko noon ɗi ndogiri, ɓayri jinneeji naati e mum, ɗi ndogi, ɗi ciika, ɗi peerondira haa ɗi njahoyi to nder ndiyam to. Ko noon ɗi fof ɗi mbeegori, ɗi naati e nder ndiyam, ɗi njooli, ɗi muli ɗi fof. E on jamaanu taw aynannooɓe ɓe ɗen kose ɓe ɗon ngonɗo, nde ɓe njii ko waɗi ko, ɓe njii gure ɗe ɗe ɓe ngaynanno, ɗe fof ɗe ciiki, ɗe naatondiri, ɗe ndogi, ɗe njanoyi e nder caangol he. Ko noon ɓe fof ɓe ndogi, ɓe kooti to ce'e mumen to, ɓe kaaloyani yimɓe ɓe ko waɗi ko. Ko noon ɗen ce'e ne, nde ɓe nani ko waɗi ko, ɓe fof ɓe ngiddi, ɓe punti e nder ce'e he, ɓe ngari, ɓe ndaari ko nganndanɗaa hoore ma ko waɗi ko. Nde ɓe ngari, ɓe tawi Iisaa Almasiihu mbo dari, on kaanganooɗo, taw jooni o selli, ruuhuuji ngacciti ɗum, mbo jooɗi, mbo wondi e hakkil mum, mbo ɓorni comci, mbo wonti neɗɗo o mbo wondo. Ɓayri ɗen nganndi neɗɗo si haangama taa to futti e neɗɗankeyaagal. Ko noon yimɓe wonɓe ɓe e nden saare tori Iisaa Almasiihu, ɓe mbii ɗum, "Ngella, min tori ma, funtan min e o tunndu amen. Yaha ngaccanaa min tunndu amen o." Sabu taw heewɓe mumen ngonaani ko welti e ko waɗi ko. Ɓe mbeltaaki kaanganooɗo o selli, kono taw jawle mumen ɗe ɓe njoginoo ɗe ngoni e nganndanɗaa hoore mum. Ko noon Iisaa Almasiihu weŋtori, o kesaani yottoyo hay saare wootere, ko ɗon ɗo wondo e daande caangol ɗo, ko noon o weŋtori, o ƴetti bagage mum, o fokkiti artugol. On mbo ñawndunoo selli, ƴetti sukki dow mum, o wii ɗum, "Mi sukkat dow ma, kala ɗo njaaɗaa ko ɗon njahanmi, kala ɗo ngonɗaa ko ɗon ngonanmi." Iisaa Almasiihu wii ɗum, "Alaa. Hibbi to njahaa to ce'e mon to," ɓe mbii toon Dakapolos. Dakapolos ɗum na firi ko ca'e 10 mawɗe ngonɗo toon. O wii ɗum, "Yaha e nder ɗe ca'e 10 mawɗe, kaalanaa yimɓe ɓe ko Allaahu Joomiraaɗo waɗan maa ko. Kaalana yimɓe ɓe ko Allahu Joomiraaɗo waɗan ma ko. Ɗum firi hoko yaa tottira seede ma, kaalana yimɓe moƴƴere ko Allah waɗan ma ko. Yaa ceeditoɗaa e nder ɗee ce'e fof. Kala mbo kawruɗaa, wii ɗum ko Allahu Joomiraaɗo, ko ɗum woni ko waɗan ma. Ko ɗum woni taarika men o hannde, walla ko ɗum woni qissa men o hannde. Kono o qissa mo ɗeɓi juut seeɗa, kono hoko njannguɗen e o qissa? Ko hoko woni ko paamɗaa e o qissa? Ɓayri qissa o ko mbo haali ko fof, walla o taarika ko mbo haali ko fof, ko hakkunde Iisaa Almasiihu e o gorko mo nganndanɗaa hoore ma, ko kaanganooɗo, o dummbaa, o humaa, kono taw jinneeji ngonɗi ɗi e mum, ruuhuuji bonɗi ngonɗi ɗi e mum, ɗi keɓi doole mum, tawi hay bani Aadama gooto waawaa ɗum hum. Sabu ko wi'aa ko hay so a humirii ɗum njamndi, o wonatno ko taƴi jamɗe ɗe, o weddoo ɗe to. Ko ɗum taki taw ko e nder ladde o woni, e nder genaale walla berɗe ko toon o woni, o ƴetta kaaƴe mo taƴa ɓanndu mum, sabu taw wonataani e sago mum, ko sago ɗin jinnaaji njoginoo ɗum, ɗi lepti ɗum, ɗi tampini ɗum. Ruuhuuji bonɗi ko waɗata fof ko leptugol bani Aadama. Ko ɗum waɗi eɗen ndu'oo ñande kala, yo Allah danndu en feere Ibliisa, Allah dannda en feere giɗo gaño. Sabu ko ɗum woni ko en waɗata, koko leptata bani Aadama, koko tampinta bani Aadama, koko ittat ma e sago ma, ina won ma goɗɗum. Hannde heewɓe e men, si ɗen njaha, ɗen njiya yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, ta ɓe kaanga, ɓe ngondi e boneeji, ɓe ngondi. Heewɓe noon ɓe kaange, ta ko ruuhuuji bonɗi ngoni e mumen, seytaane woni e mumen, na ɓe liɓa, na ɓe wanna ko kala. Heewɓe noon hannde na kaange, kono ta wonaa ɗum, ta ko immorde e geɗe ko ɓe ƴettata, ko ɓe njarata, walla ko ɓe magata, walla ko wayi noon. Kono haa fof ko ina waawi won fof, ɗum fof ka ina waawi won fof, ko e bonɗo en immori, ko e Ibliisa en immori, en immoraani e Allah. So en njii Iisaa Almasiihu mo nganndanɗaa hoore ma, ko e Allah o immori, woni Allah, ko ɗum taki kam o heɓi ɗen doole haalangol ɗin ruuhuuji bonɗi, immee e nder o gorko, punton njahon e dulaare wonde. Ɗi mbii, "Ngella wota ittu min e o dundu, ngella wota halku min, ngella wota war min, kono yamir min, min naata e nder ɗe gure mbaamkuukeeji walla e nder ɗe kose haa min mbaawa tan." Ko noon Iisaa Almasiihu. So Iisaa en njii ɗo wonde mo dañi konngol ngol nganndanɗaa hoore ma, ngol ɓuri doole ruuhuuji bonɗi, ngol ɓuri doole seytaane. Kala seytaane ko waawi won, Iisaa Almasiihu no dañi doole e on seytaane, mo dañi doole e on ruuhu bonɗo, sabu kam ko ruuhu laaɓɗo woni e mum, sabu kam woni ruuhu laaɓɗo, kam woni ko nganndanɗaa hoore ma ko fooyre, kala ɗo ari, tana niɓɓi, ina wonat ko nganndanɗaa hoore ma fooyre nde laaɓtinatin haa en laaɓa tos. To Iisaa Almasiihu ko lummbirnoo yahi e on ngon senngo, taw ko addugol kibaaru moƴƴo, addugol waajo, addugol danndoore e nder on, nder ɗen ce'e ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɓe ngonaano yimɓe annduɓe Allah, ɓe ngonaano yimɓe wuuruɓe e nguurndam, ɓe nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe annduɓe Allah. So ɗum njiɗɗen hannde faamnu jamaa o, ko ɗum njiɗɗen hannde faamnu ɓanndu Iisaa Almasiihu, ko ɗum njiɗɗen hannde faamnu ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe nganndaa walla ɓe paamaani ko Iisaa Almasiihu tigi tigi woni hombo e nder on jamaanu. Ko njiɗɗen ɗo janngu, Iisaa de taw mo dañi doole e faade e ruuhuuji bonɗi, mo dañi yamiroore e faade ruuhuuji bonɗi. Amen. So ko ɗum woni hannde ko njannguɗen o qissa. Haa jooni minen on njaarna ko keɗiɗon, minen on njaarna ko mbaawɗon laarde o wi, mi yo Joomiraaɗo won ko wondi e gooto kala e mon, kala ɗo Joomiraaɗo, kala ɗo on tigi woni, yo Joomiraaɗo won ko wondi e ma. Kala ko nganndanɗaa hoore ma nama radda, nama ɗaɓɓana feyta, nama ɗaɓɓana bone, yo Joomiraaɗo won ko danndu ma. Kala ko nganndanɗaa hoore ma nama na woni e ma ko haanaa wonde e ma, ko immori e bonɗo Ibliisa, yo Joomiraaɗo won ko ɓoori ɗum, konngol mum ngol yo won ko ɓoori ɗum e innde Iisaa Almasiihu. Kala on ndaarɗo, siɗa jogii musiɗɗo walla na goɗɗum na wonde e ma ko nganndanɗaa hoore ma wonaa ko haani, yo Joomiraaɗo won ko ɓooran ma ɗum e innde Iisaa Almasiihu. Min njaarni on haa waktu goɗɗo nde min ngartoyen on ɗo fof. Kala mo nganndanɗaa hoore ma ɗa jogii lamndal, ɗa yiɗi lamndo ko abbiti e o qissa, ɗa abbiti e o taarika, haa jooni ɗa min waawi winndan email, haa jooni ɗa min waawi noddu, walla ɗa min waawi winndan WhatsApp, walla neldana min vocal e WhatsApp, min jaaboto on, min mbaawa on kadi laɓɓinan ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni ko faaminaani. Yo Joomiraaɗo won ko waɗi barke e ma, yo Joomiraaɗo won ko wondi e ma, yo Joomiraaɗo won ko reen ma, reenan ma e innde Iisaa Almasiihu. On njaaraama.